de pecce jemma miɗo ɗaɓɓa miijom miɗo weltina ɓiɓɓe fulɓe pullo jarani kam immade pecce jemma miɗo ɗaɓɓa miijom miɗo weltina ɓiɓɓe fulɓe ko pullo jari ɗum feccude ñalawma tere miɗo yillo miɗo weltina ɓiɓɓe fulɓe. Assalamu aleykum musidɓam fulɓe daroɓe men fulɓe tv komin musidɗo mon Khadijatou Diallo arani on ɗo hande kadi yewtudugol e moɗon. Hande noon meɗen saare Mamady URR woni Tumanna district e nder URR on meɗen jogui ɗo memen yewtida hande inchallah jokke men tan waɗay ko jangguiɗon ɗo hande kadi. Musidɗo hono wiyeteɗa? Min Kali Sow Pasama e Fulakunda. Kali Sow Pasama e Fulakunda. Yettode ɗen kon? Min ko Sow. So min andi ko nene an yette bari ɓe woɗɗuma ko ɗum waɗi a yiɗa wolude yettode negi. Bisimilla ma Fulɓe TV meɗen ari ɗo hande meɗen ari diwtinguno ɗo kono ƴettama seeɗa kono meɗen faala ya yeto men piiji goɗi anduɗa feƴƴi ka diwtugu ko tawata men a wawa man sifanade ko honɗum woni ɗin piiji fayda ko diwtuguji nayyi waɗi ɗo hande. Ko diwtuguji nayyi ɗum woni minen Fulɓe min mbi dewgule eyi gorko gorko ya ƴettoya debbo nodda famille mum ha sehlaɓe mum fof gara ɓe kawra e haaju ɓe eyyi ɓe mbadda hen jokkere enɗam ɗum wiye minen Fulɓe eyyi. Joni noon min andi dewgal ngal humanoma neeɓi ko peeran waɗa. Dewgal ngal humama ko peera o waɗa hande. Dewgal ngal humama ko peera o waɗa hande. Joni noon mi yiiɗo jomba gorko no ñaare kono ɗum wawata mi sifanade ngal ñarugal. Ngal ñarugal ko ɗum ko sosan mawɓe folo min mbi minen mawɓe folo ko mbaɗanno mawɓe amen ɗum woni sosan eyyi ɗum ko sosan eyyi. Sifanolan tan honno waɗirte? Ko sosan ko ƴefta hono ñaragal ñaaƴe en ƴefta mbaɗa he bila he hoore rewɓe ɓe jomba gorko no ñarirte ɓe humate dambiji waɗane moori ɓe ƴefta sawru o jogo o daro ɓe ƴetta photo ɓe laara ɗum woni sosan ɗon e wuudi he gorko jomba jo gorko he eyyi sudɗo wudere eyyi ɓe ƴetta ɗum ɓe waɗi wudere nanere leppire eɓe waɗi boɗe kadi ɗum fof ko pour ñarugal yahana debbo muɗum eyyi suka gorko ƴettite o waɗa ñarugal o yahana debbo muɗum eyyi. Mi yii ɓe yaade e horde mi yii ɓe yaade e gatal iɗa wawi min sifadade honno ɗum ɗon kadi waɗira? Nden horde ɗum woni horde nde ronde nde naɓe ɗum waɗete e nder horde nde ko waɗete e horde waɗete ko hono kalis ha bagage hono ɗum ɗo ono wiyete mi jampe lotor ɗum e sabunde ke nder horde sabunde waɗe hen ko min mbi koɗi mbaɗe hen Fulɓe mbi koɗi ɗum woni ko humete kecci debbo he ha dambeji ɗum fof waɗe e horde si tawi woni ɓe jeehi yahani debbo yiyanɓe debbo ɓe ƴefta kaɓɓa ɗum he suka debbo he eyyi ɗum woni sosan eyyi. Kono mi yii kadi o fokkintinama fiyangol ɓeygu makko kono ɓe yaha hakkude ɓe tiggi paykul ngo ko kun ɗon hewtoyi onon ko noon waɗirta? Ɓe jaa kanko tigui o yahani eyyi ayi ɗum woɗɓe jahana jomba jo woɗɓe ko miñirawo gorko mum jahanta jomba jo woɓɓe noon jahata fof ala no woni wa'ani eyyi yimɓe fof e aadi mumen ɗum ko abbima e aadi eyyi andi aadi Fulɓe heewi nde aadi wona wotiri eyyi woɓɓe jahanata jomba jo woɗɓe jahanta jomba jo eyyi. Joni an ko aadaji honni tawaɗa? Min minen si tawi woni suka gorko e addoya debbo ko miñirawo gorko mum yahata kono jomba o yahata jomba gorko o yahanta debbo o ko miñirawo o yahata minen ɗum mi woodi toon andi 60 aadi wona wotiri eyyi ɓe fof e aadi mumen minen kay ɗum ko ɗum woni aadi amen eyyi. Kono mi yi hen kadi ko ɗesimmi hawninde seeɗa tawata jomba debbo on yaltine kene no loote ɗon eyyi so yi yaltine kene e loote ɗum ko joom ko ma looto ha laaɓa wadde yaha suudu gorko muɗum ɗon ne ko farilla hakkude debbo e gorko
sabu ɗum ne ko laawol eyyi ɗum ne mbiɗen ɗum mbaɗa andi no minen pullo Fouta min lotata e yaasi de andi aadaji goo no foti kono noon si yeehi yahude aadaji goo fotama accede de sabu debbo a yiya joɗɗimo ka tande to fof no daara hiɗa loota mo minen nde wonaga yahay debbo lootete so jomba si tawi woni yaaɓe dewgal jomba e foti lootoye minen min lottaga yayde ko nder kurgal loote ha laaɓa après si yiya départ yaadu to gorkum yoni yebte naɓe gorko muɗum minen ɗum mi wuudi eyyi hanki noon ko waɗi ɗo kamɓe kaka yaase ɓe looti ma taw aadaji ɗi no serti andi saare fof adamu e leydi o e adamu e gago tumanna minen ko wulli wes si tawi aadi amen aadi mabɓe wawa won gotum andi ko neɗɗo ko larat tan wadde yimɓe fof e aadi mumen kono minen min mbaɗani ɗin aadi eyyi minen min mbaɗani ɗum minen ko jomba joo so okki départ ya naɓede to gorko mum o naɓe kurgal loote ha laaɓa so fajji fada julɓe ɓe saare noddodira ɓe duwanombo ƴefte naɓe to gorko mum minen ɗum e toon eyyi ko noon tigui mbiɗa andi haajuji ɗon ɗo ɗuuɗi yewtideteɓe no heewi kono mi weltike yeru ko wolanɗamen ɗo ko gonɗum wajotoɗa daroɓe men ɓen fi affaire tambitagol fina tawa men o neɗɗo ko tawi ko yo eto ha waɗa ɗum ko a tawa ko sa etima hande a waɗata ɗum a fotani ɗum sabu a anda ɗum eyyi jarama musidɓe an ko noon nani ɗiɗi yewtereji ɗin ɗon affaire cosaan diwtugu min annitinamo meɗen saare Mamady ɗo e nder cuman UR ar jokke men tan waɗay woɓɓe goo ɓe men yewtidi ɗo andi aadaji ɗi no serti kono ɓe men yewtida e woɓɓe goo haray on jarama ko jokkuɗo men kon komin musidɗo mon Kadijatou Diallo jarama Guy mbiɗa yetta noon ɓe mi yaadi ɓen woni Abdoulaye Mballo Moussa Diallo e Aliou Diallo mi yejjitani noon Samba Guilaji Mballo ha France mo anduɗa kanko dépense ha min hewti ɗo saabu ɗo no woɗɗodiri e kamin iwri komboto kono machallah himo faala fof yo tine hoore mum e nder Fulɓe TV Vamos,